ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بين يدي الساعة بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون ولو كره من كره فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وترك أمته على مهجة البيداء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين وبعد. فقال إمام النووي رحمه الله تعالى وعن جندب بن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث بعثا من المسلمين إلى قوم من المشركين وإنهم التقوا فكان رجل من المشركين إذا شاء أن يقصد إلى رجل من المسلمين قصد له فقتله وأن رجلا من المسلمين قصد غفلته وكنا نتحدث أنه أسامة بن زيد فلما رفع السيف قال لا إله إلا الله فقتله فجاء البشير إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله وأخبره حتى أخبره خبر الرجل كيف صنع فدعاه فسأله فقال لما قتلته قال يا رسول الله أوجع في المسلمين وقتل فلانا وقتل فلانا وفلانا صنع وسمى له نفرا وإني حملت عليه فلما رأى السيف قال لا إله إلا الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أقتلته قال نعم قال كيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة قال يا رسول الله استغفر لي قال وكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة فجعل لا يزيد على أن يقول كيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة رواه مسلم. إمام نووي رحمه الله تعالى در بجلبه ndonno nder babol ngol haɓɓani en babu ijra'i ahkamin nasi ala zahiri hadisol lamba temer tati be cappa e jeenayi e nayi temer tati be lamba cappa e jeenayi e nayi to wotko sendirta bo seeɗa nonnon tan hadiso jundub ibni abdillahi radiallahu anhu anna rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam ba'asa ba'san annabijo alayhi salatu wassalam neli honoɓe ba'san ɗo bana jaysan wato yebre nder honoɓe noon minal muslimina go julɓe ila qawmin faade yimɓe bo minal mushrikina heferɓe asawere salinde ɗo hadisa lonnogol en jangi wato inde yimɓe man alhuraqa inde le'ol man alhuraqa ɗo ɗum ɓe en man ɗo on ha annabijo alayhi salatu wassalam neli dow maɓɓe ɗum issa kaya man ɗo ni issa man ɓe reno ka waddiri ha ɗo feere wa innahum no kamɓe man ɓeɗo ɗo iltagaw se ɓe potti kadi julɓe ɓe heferɓe hawti ɗon haɓa jotta kam fa kana rajulun minal mushrikin lattake no goɗɗo nder heferɓe isa sha'a to yiɗi an yaksida ila rajulin no o nufa ha mbarugo gorko minal muslimina julɗo gasada lahu se o nufamo bimana o tefamo fakata lahu o mbaramo wato gasada lahu ɗo bima bato o visa mo wiyata français gasada lahu ɗo o tefamo o nufamo gal toy o woni tefugo ayni goɗɗo man on woni gasada lahu fakata lahu se o mbaramo on man waɗi banni hefeero on wato kanko bo ɗo jooɗi to yiɗi mbargo julɗo fuu o tefani se o yaha o yuwa on man ɗo ɗo tokki ɗum ni se to o yuwi ɗum oɗo waɗa banni wa anna rajulan andu gorko bo ɗon minal muslimina nder julɓe gasada se kay mbo nufini tefi gaflata hu weddirre maako ɓe ɗon mbiya be fulfulde weddirre woytirde to wakkati woytere maako woytina moni kay mboya mbara moni e gasada on man nufi gaflata hu weddirre maako wa kunna natahaddasu min latake min ɗon no gewta annahu kanko man o usamatu bnu zaydin usamatu ɓi zaydi man ni issawol gol en jangi e asawere salinde go falamma rafa sayfa wakkati nde usama go ɓamti kaafahi qala la ilaha illallah oɗo wi la ilaha illallah o silmi usama ɓamti kaafahi alhaali no bo hari waya kakam ka waɗi o mbari julɓe ni bagare o nufa o ɗo calcula o yaw mbara ɗum o calcula o bo yaw mbara ɗum se usama bo mati momone ɗum nawi usama bo
oɗo ɗo torranɗo julɓe irinda ɗeɗe no o torrirta ɗo accu wato kanko bo ɗaɓɓita ɗum ni o waya o mbara ɗum usama sey waɗi bannima on go wakkati usama ɓamti sey ka fahina sey on go wi la ilaha illallah usama yerday silmugo mako ɗo sam nden faqatalahu usama sey mbarimo fa jaa al bashiru sey seynowo wari ila rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam faade nulaɗo allah ɓurna fuu to kono waɗi banniɗo woodi nder yimɓe warta yecci annabijo alayhi salatu wassalam habar ko annabijo yalɗiri ha konu man woodi moɗon laara dede no konu man saliri wayne na ndano mbariri wayne ɓeyɗo bo ndano saliri kono dede no saliri ɗo mo ɓuri yiigo dede ko yiifu wara yecci annabijo alayhi salatu wassalam to fa ja al bashiru sey seyno wari ila rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam faade nulaɗo allah fa sa'alahu se annabijo ƴemi on man habar konu no konu man saliri wa ahbarahu se on go hibrimo yeccimo ɗo yeccamo ni hatta ahbarahu a hibrimo habarar rajuli habar gorko go kadi kayfa sana dede no o waɗi dede a issa usama go rajulin man haɗɗoro ɗo haala issa usama go no waadi ɓe goɗɗo ha ɗo fadahu se annabijo noddi on man noddi usama go fa sa'alahu se annabijo ƴemi usama go ɗume on waɗi kadi fa qala se annabijo wiyata lima qataltahu ko waɗi a mbarimo en andi ko nde to ƴemol wari be ko waɗi bo ɗum kalto noon telɓali on fuɗɗi ko waɗi ɗume waɗi kam fami ko abe hujja ɗi telɓali wari ha toon wato fodde hujja ma man laaɓa ɗo wotko yahay kam ɗume waɗi wotko hakkilo ma yankirta ema irinda ƴemɗe ɗo ɗo lima qataltahu ngam ɗume a wardirimo qala o wi ya rasulallah yanulaɗo allah aw jaa o nawni fil muslimina ha julɓe o nawni julɓe o torri julɓe masine wa qatala fulanan wa fulanan wa samma lahu nafaran annabijo se o limtanama wato e yebre ni yimɓe yebre e on man wiya wa qatala fulanan o mbari wayne oɗo limtana annabijo alayhi salatu wassalam oɗo limtana annabijo nte hakko wayne man ɗo wayne ɓe wayne andi ɗo par sahabo en ma ɓeɗo ɗon ya rasulallah kanko man on mbarimo famina usama goɗo yecca hujja ko waɗi mbari goɗɗo ɗo nga o mbari waynejo wa samma lahu o innani annabijo nafaran jama'are wato nafar ɗo ga en sappo nafar man ɗo ga en sappo riwaya wari wati waɗan himɓe jeeɗiɗi a waɗan himɓe jeenayi ko nandi be muɗum to nden go oɗo ɗo go wiyata na o mbari yimɓe ni bagare limtanimo wa samma lahu nafaran o limtanimo wato jama'are wa inni se min go bo hamaltu alayhi se ettumi dow maako mi hafti dow maako falamma ra'a sayfa wakkati nde o laari ka fayi noon qala se o wi la ilaha illallah wakkati o laari ka fayi on o wi la ilaha illallah ya rasulallah kadi daga o laari ka fayi man o wiyani la ilaha illallah en yi hujja usamana wakkati o laari ka fayi o wi la ilaha illallah qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam nani qissa deydey no usama waadi ɓe on ɗo usama wi wakkati ɗo efti dow maako ha o soppamo on o laari ka fay on ɗo wi fuɗɗi wigo la ilaha illallah usama yecci annabijo bo o barimo kam annabijo nda artinani ha goɗɗo usama man bo wari yeccimo o barimo annabijo alayhi salatu wassalam wi a ɓatalta hunden a barimo kadina na o nanayi na o nani habarka arti wari timmi o lori o wi ka ɓaawo ko a limtiyam ɗo fuu a limtaniyam ɗo bo ɓaawo boni o wi la ilaha illallah ɗo usama a mbarimo usama bo hibbu rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam wahmo hibbihi giɗo maako ɓi giɗo maako o wi a ɓataltahu qala usama wi na'am mi mbarimon qala se annabijo wiyata kayfa tasnau bi la ilaha illallah iza jaat yawma alqiyama no mbadata be la ilaha illallah ɗo tongol wari yende dargal usama a wari hande an usama sahabatu rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam o sobajo annabijo alayhi salatu wassalam an usama a wari kalimawol de na goɗɗo wari ƴemtugo haqqe muɗum la ilaha illallahu man wari usama no a tammidi ɓe magol kadi yende dargal no a tammidi ɓe la ilaha illallah ɗo nga kala mo wingol fu iyam mako kam jotta kam rufatake e an ko waɗi a mbarimo usama oɗo to ni kalimawol ngolɗo ɗo isa jaat yawmal qiyama kalimawol man on to ngol wari ngol tammi wargo darda be man usama no a tammidi ɓe magol annabijo yol wanay oya kam na oya to wari ƴemti iyam muɗum jottaka kalimawol dede oɗo wi la ilaha illallahu mum erɗaɓe julɓe mbargol julɗo haalama saɗi masine wallahi mbargol julɗo na ɗum hunde san allah ɗo ɗum sahabojo on ɗo nden boyo na o meri oɗo ɗo kam na o meri sujdango allah ko nde woore na o meri sumugo ko nde woore noyi sumanɗo juulanɗo goɗo soppi ɗum hoore oɗo ɗo hawo jitta ha dargal
no jiptere man tan mi wonugo gal toy ha men ɗo sahabojo on jippay be kalimawol goɗɗo wi la ilaha illallah oɗo tawtilangol ma min ka komi nufiri be man ka on frayɗum hakkunde mako be Allah on kañum waɗi o mbari mo ɗo ka nelaɓe nulaɗo Allah alayhi salatu wassalam be hujja mako ma oɗo bo ha motoyel mako on ɓe mbari mo juulowo suumowo janngo Qur'an haala motoyel mako on ɓe hoosimo yonki ɗoɗo ɗo no ɗum tammi derɗaɓe julɓe wallahi masibo ko goɗɗo habdata patta ɓe ƴamta ɗum yonki ɓi adamajo ha darngal kam yende ni goɗɗo goni yonki ɓe ƴamtata mo kam dabare mako ka pattimmi Allah ren en to annabijo wi mo a gataltahu kadi a mbari mo o wi na'am qala annabijo wi fa kayfa tasna'u bi la ilaha illa allah iza ja'at yawm al-qiyamah qala sai usama wiyata ya rasulallah ya nulaɗo Allah istaghfirli toranam yafuwele oɗo andi jotta ka o wasmitina wasmiru kam na da ɗum waɗi jotta ka oɗo andi kalimawol annabijo alayhi salatu wassalam torantamo ɗo ɓuran je mako kanko wigo Allah mi yafam mi tuubi ya rasulallah toranam Allah yafuwe qala annabijo wi ko mi toranima yafuwe kam wa kayfa tasna'u bi la ilaha illallah iza ja'at yawm al-qiyamah na haala mi waɗanama yafuwe de to a wari darngal kalimawol man ngol waɗi ɗo no mbaɗata e magol wato Allah ren en derraɗo Allah ɗum halli masi fa ja'ala annabijo alayhi salatu wassalam nasti la yazidu ala an yaqula kayfa tasna'u bi la ilaha illa allah iza ja'at yawm al-qiyamah annabijo ɓesdata dow kalimawol ngol ɗo usama wiya ya rasulallah ya nulaɗo Allah toranam le yafoy mi tuubi mi metata de laɗo Allah mi metata to goɗɗo laari ni andi wasmiruka fakat ɗon nder ɓernde muɗum annabijo wi na haala tuubugo yonki goɗɗo bi'anɗo la ilaha illallah wona hoosi dey usama kalimawol man to ngol wari dardugo be ma yende darngal kan no tammuɗa be magol rawahu muslimun imam muslim filli hadisewol man en nani bo sawere salide ɗo en jangi annabijo alayhi salatu wassalam wiyata moyo kontoni ko waɗi a seekay ɓernde mako a heftato o wiɗum hakkunde mako be Allah be to o wiɗum ngam isugo na o wi hawfatan hulgol silahi on sawere salide en jangi ngam hulgo balmol na banni o wacci hujja mako na o wi hujja mako ngam hulgo balmol annabijo wi ko waɗi ma seekugo ɓernde mako kadi a seekanno ɓernde mako a heftayo ko o wiri la ilaha illallah ɗo kam ngam hulgo balmol na malla ngam Allah o wirigol Allah ren en derraɓe julɓe tefugo kaza sirriji yimɓe ko sawi nder ɓerɗeji yimɓe wallahi na ɗum hunde sam na ɗum hunde sam kayum kam kala ko en kuudata be goɗɗo pat en kuuda be nantama bangiɗum mako ɗon non tan wasarayiruhum ilallahi subhanahu wa ta'ala hujja cuuriɗum goɗɗo kam tawi ka en dokkita ɗum faade jomirawo subhanahu wa ta'ala ndeni annabijo waway traitugo ɗum kam imam muslimi filli hadisewol man yesowol bo wan abdillahi ibni utba ko jaɓa abdoulah ibne utbata bni mas'udin qala samitu umar bne alkhattabi radiallahu anhu yaqul inna nasan kanu yukhazuna bilwahyi fi ahdi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama umar wiyata umar wakkati annabijo alayhi salatu wassalam ɓawo eggitinama annabijo maayi alayhi salatu wassalam aboubacar waɗi de ɓe jisde muɗum ko Allah fondi ɗum o waɗa aboubacar waɗi timmini wakkati man kam umar o laamiɗo julɓe o ardiɗo julɓe famina oɗo dow mimbar maɓɓe oɗo waasa ɓe o wiyata ɓe kadi inna nasan andu yimɓe kanuɓe lattake no yu'akhazuna ɓe ɗon nangire bil wahyi be wahyu fi ahdi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama zaman nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama fi ahdi rasulillahi ɗo ha zamanu nulaɗo Allah alayhi salatu wassalam umar wiyata to goɗɗo waɗi no aybe zaman nulaɗo Allah kam wahyu de laɓɓinta mo kay Allah yaafima a Allah yaafayma hunde banni ɗo banni a ana banni ɗo kam zaman nulaɗo Allah kam wahyu warta laɓɓina hunde man en pamina wa innal wahya andu wahyu bo kadin kata a haqiqa wahyu bo tawi jotta kam habar umma daga asama wiya wayne ngam Allah wayne na ngam Allah wayne laaɓi wayne laaɓay jotta ka haala man kayum kam tawi jotta kam kayum kam wa inna ma no yeccago ma naakhuzukum minin kamin ɗon nangira on al an jotta kam bima zaharalna be ɗum ko wangani amin min amalikum iɗi goye kuuɗeji moɗon umar wi jotta kam be ɗo min kutinirta kala ko goɗɗo huwi fu jotta ka kuugal kadi min nangirta goɗɗo en paami sike ngam wahyu kam ɗon no wara laɓɓina ɓi adamajo ha yeeso annabijo alayhi salatu gal wakkere annabijo alayhi salatu wassalam umar wiyata faman azhara lana hayran on mo wanginani amin hayru ammannahu se min holɗinamo wa qarrabnahu min ɓaditinamo walaysa lana walana amin min sariratihi yiɗgo e nder nderri mako kam yiɗgo e suuɗi ɗum mako kam walana min chey un ko seeɗa
min wi'a min hora min hefta wonan ko o nufiri ɗo kaza wonan ngam ni o waɗi kay wonan ngam kaza o waɗi. Umar wi ɗo kam na haalami. Seydina Umar ni wi sahaba en e ridwanullahi taala alayhim ajmain o wi to goɗɗo wanginani amin wato kuugal hayru ammannahu min holɗinanamo wa garramnahu min ɓadinamo bo walaysa lana walana min minin kam min sariratihi go e nder mako bimana suuɗi ɗum mako chey'un ko seeɗa min wala laawol ngol min heftirta suuɗi ɗum mako kam ko seeɗa. Allahu yuhasibuhu fi sariratihi, Allah on horsitamo ha suuɗi ɗum mako kam. Laaru zaman annabijo alayhi salatu wassalam naafiki en ɗon ha nder lesdi Madina. Laare jomirawo be hikma muɗum ha naafiki en man ɗo nder maɓɓe seeɗa jomirawo ɗelliti annabijo alayhi salatu wassalam na ɓe fuu maɓɓe ɗon nder maɓɓe nder naafiki en ɗo annabijo andinama sirri naafiki en ɗo. Wayne ɗo o naafikijo, wayne ɗo o naafikijo, oɗo jula ɓawa ma kam amma to ma yo duman jahannama he. Allah andini annabijo alayhi salatu wassalam woɓɓe nder maɓɓe. Wa akharuna no wiyata ɗo yeeso on ɗo wiya yo la ta'lamuhum nahnu a'lamuhum. An ka andaɓe sam, nahnu a'lamuhum, minin woni ɓe andiɓe wato ɓe en luttuɓe kam. E amma be noon fo annabijo kana wanginanama nda ɓeɗo wayne be wayne nafiki en. E amma be noon pat annabijo dara yecci sahabo en. Annabijo sirri goɗɗo goto tan mojono Huzaifatul Yamani, kanko feere mako sahibu sirri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Annabijo andini Huzaifa feere muɗum, o andinayi Abubakar, o andinayi Umar, o andinayi Usman, o andinayi ɗum Huzaifa tan. En paami sike pat haala wirnugo yimɓe on to ɗon wondi ɗo sey yimɓe luttinira. Ta ko yimɓe jokki fuu sey jokka ɗo, ta ko yimɓe li ko yimɓe titi fuu sey liña non ɗo. A tawa yaake feere ka goɗɗo ka sey a wiya wala ko huwa, o yoɓanan ka moto fuude o dilla nder wuro ngam man. Woodi ko o nani waɗi ha o yawa enta banni nana banni. O hosa téléphone mako kap o ƴowna no haala ɗo kam kaza wala alaga mako bo be maka ko seeɗa, wala ko ɗum nafata mo ko seeɗa. Heɓa o heɓa kanko bo heɓa ko o wiya non tan. To o heɓi ɓe yeccimo no halas o lora o hosa kadi anani kaza na, o lora o ƴona bo wayne a weeti jam ɓandu kaza anani kaza na. Feere bo ɓe kosɗe mako walla be moto mako to ye o nani o lora o hosa fani o dilligal feere o sampitaka kadi o jooɗa ha ɗo on nani wona kanko won premier yewtugo mo haala man dede ko sali nda ko waɗi o jooɗa o anima fada bien aɓe yergo sha'ima yaake feere kam o ɓesda fewre dow man. Barakallahu fik, o ɓesda fewre dow man. Kanko ma tema no nani man mana banni ko bannima ɗume hawtima be maka. Allahu mustan, Allah yaafo. Wa man azhara lana ko moye wanginani amin su'an hallede bo lam na'manhu min holɗintamo wa lam nusaddikhum min gonɗintamo. Ko moye wanginani amin hallede bo min jogramo be kallungal mako man kadi. Wa in qala ko nda o wi bo inna sariratahu andu suuɗi ɗum mako kam hasanatum boɗɗum. Ko o wi amin yo ko o nufi kana boɗɗum, Umar wi min nangiranmo ɓe dede ko waɗi kallungal man ngal ɗo kam. Zaman annabijo alayhi salatu wassalam kam yaake feere goɗɗo ɗo waɗa hunde mi tammi bana Issa tumanona annabijo alayhi salatu wassalam ɗo yerɓa yimɓe ha yerɓa yimɓe hunde ɗo yahona Makka ɗo o windi ɗereji o yerɓi sike nde ɓe nangi ɗerewol man ɗo annabijo alayhi salatu wassalam neni Aliyu ɓe goɗɗo yaha nanga debbo ha nokkure kaza ɓe tawi debbojo on ɗon be ɗerewol man o wi wandano sam wala ko woni ha mako. Ɗeɗo ɗo wimo kayi mo neli amin ɗo nelaɗo Allah on neli amin ɗo an Allah on hibrimo yo woɗ ɗerewol woni hama. To a yiɗi a hokka amin be hakkilo to ayiɗa bo min suurite ngam fakat annabijo gonɗuɗo banni man nde o tawi ɓe waɗan mo nawɗum o wurtini ɗerewol man ha nder patanire mako sorni be man ɗo fuu oyato ɗon no winda ɗerewol heɓa sirrita sirri annabijo alayhi salatu wassalam de. E amma wakkati man nde annabijo alayhi salatu wassalam ɗon o yaafama sike. Umar en wiya soppa hoore mako annabijo alayhi salatu wassalam wiyata na o yalɗiɗi kono Badar na andina Umar o yalɗiɗi kono Badar. Annabijo alayhi salatu wassalam wiyata ɓe jawmirawo ɗelliti dow yimɓe Badar o wi ya ahla Badr if'alu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Waɗe ko giɗɗon fuu mi yaafke on onon yimɓe Badar kam. Kanko bo ɗon nder yimɓe Badar na annabijo ɗon wakkati may kam. Umar wiyata minin kam wala irinda banni ka waɗa kam min wiya yo kaza kam tawtila wala kayum kam. To goɗɗo waɗi erreur ma min dumanamo dow man noon tan en andi Umar bo ñaaɗi masine. Wa in qala inna sariratahu hasanatun ko o wiya min suuɗi ɗum mako bo boɗɗum min jaɓata sam to wangini kallungal kam. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari filli hadisol man babul na babol 49 babul hawfi babol kulol dede wotko hulnata ɓi adamajo ha dargal wotko mi jiwina nam
to ɗo ka fu lamba ka wala muskila ha maji babul khawfi babuwol e kulol jawmirawo subhanahu wa ta'ala babuwol hulugo Allah woodi ko hulni e jawmirawo sakkontama yende darngal kam darngal ɗo wodi ko hulni ha majum ɓi adamajo ni Allah wiya ɗum waɗu o waɗata accu o accata ɗo ɗum kulni ɗum mastinta tan seto ni o mayatano o tawa Allah mayan ni tawa Allah ka ɗum kulni ɗum masin waɗu mi watta accu bo mi accata wallahi ɗum masibo Allah reni qala Allahu ta'ala jawmirawo ɓangiɗo wi bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa iyaya farhabun wa iyaya ɗo min feere am farhabuni kuloton jawmirawo subhanahu wa ta'ala kulol ngol kulningol ɗo se jawmirawo man feere muɗum noon a foti a hula babaladde hulol ngol a hultorta babaladde ɗo je yonkima tan e amma hulgo Allah kana je yonkima yonki kana cakki tufu a tammi mayugo na je yonki ɗo tan je alahira on aɗo hulamo ɗo ngam o umrima waɗuta wona a waɗay deidei no umrima aɗo hulamo ɗo ngam o haɓima accuta wona a accay ko haɗima ɗo en pamina babaladde kam ɗum yonkima ɗo tan hakkunde ma be babaladde e wakkere jawmirawo bo kay to goɗɗo maayiɗo wakkati man pay fuɗɗi fuɗɗam sike yende to goɗɗo maayi hatton kugal fuɗɗata hatton istinfar ko marra gotel wala subhanallahi ko marra gotel wala salatu ko marra gotel wala ko andi pat dari bindirgol dari jotta kam jawmirawo wiɗo am feere am farhabun kuloton wa qala ta'ala jawmirawo ɓangiɗo wi inna batsha rabbika la shadid ɗum jangalngol jangita suratul buruj andu nangde jawma wallahi sati masin inna batsha rabbika la shadid to ni jawmirawo nangi goɗɗo fakat nango o nangimo nangande mi wimen kala no ɓe nangiri me ha sare duya ɗo kam pat nangande man ɗum je yonki ko tan je yonki ɗo wala ɗum yiyata ko ɓe foti ɓe waɗe pat fodde yonkiyel maɗo non noon tan to a bonanaɗo halas to yonki ɗo timmini aɗon nder aljanna waliyasu billah to goɗɗo kallinɗo bo kam Allah renen kam waliyasu billah kayen kana ɗum hunde to goɗɗo kallinɗo kam hunde man ñidduɗum amma to goɗɗo bonanaɗo kam falillahi lhamdu jawmirawo wi inna batsha rabbika la shadid andu nangande jawma sati masitinta jawmirawo to nangi wala mo foti tetina goɗɗo se jawmirawo man non tan Allah ren en wa qala ta'ala jawmirawo ɓangiɗo wi wa kazalika ahzu rabbika iza ahza alqura wa hiya zalimatun inna ahzahu alimun shadid wa kazalika nda bannini ahzu rabbika nangande jawma iza ahza alqura to ni o nangi berni wa hiya alhaali man o kayre berni man zalimatun de toyinde alhaali ɗum yimɓe berni man ɗum wolwanta wuro noon kam na toñatako pamina wuro kana ɗum inde nokkure wuro kam rewata yeddata kayum kam yimɓe berni man ɗum wolwanta to iza ahza alqura to ni o nangi berni wa hiya alhaali man no kayre zalimatun de toyinde inna ahzahu andu nangande jawmirawo ɗo inna ahzahu andu nangande mako alimun nawuɗo shadidun catuɗo mastinta inna fi zalika la ayatan liman khafa azab al akhirah inna fi zalika anduɗon ha bolwa ɗum ɗo la ayatan ɗum aya ɗum alama liman khafa azab al akhirah on kulanɗo yangada al akhirah kam ay ha duya kam yangada man no yangitir pat yonkiɗo to wurtini halas a seddiri ɓe yangada mo duya kam amma lahira kam na duuɓu na duuɓi sappo na duuɓi temere yangada duya kam no juuti pat ɓurata duuɓi temere ɓurata duuɓi temere ɗiɗi ɓuranna toye duuɓi man ma woni yangada duya kam wala ha ɗum woni sam modiɓɓe ɗon mbiya ɓeɗo tindina men yangada goɗɗo yiite goɗɗo goto yimɓe duya ɗo pat hawta yangadaji muɗumen jottata yangada goɗɗo yiite goɗɗo goto hakke ñaaɗi masine ñawɓe soppaɓe wulaɓe kala a andi yangada a foti a hawta no yimɓe man naniri nawenga pat yottata ko wat ɗum nandata sam sembe yiite man ka gotel nataw ko sembe degré ji man na feere feere Allah rene wala hunde je en naninirta ɓe yangada alahira sam e banni ngendam alahira man bo ngendam men ɗam en mari saare duniya be ngendam ɗam en mari saare lahira kam hunde ji hawtatake sam bana hunde be photo muɗum hawtanna hunde be photo to a laari saare ha photo ɗo ɗume saare man nafrete ɓurata banni tan to yetti man ma hunde be photo non noon tan ɓurata banni wala ha ɗum woni sam ko seeɗa ngendam duya be alahira nandayi sam jawmirawo ɓangiɗo ɗo wiya zalika nda bolwa ɗum ɗo ndeyaton ñalowmare yawmum ɗum ñalowmare majmu'un lahu nasu majmu'un moɓore lahu har mare annasu yimɓe majmu'un ɓe moɓeteɓe lahu har ñalowmare man ndeɗo ɗo wa zalika yawmun mashhud
zalika ndeya ton ñalowmaare yawmum ɗum ñalowmaare mashhudun yalɗirtende bimana ñalowmaare seedanande moɗon wiya mashhudun ɗo ñalowmaare nde yo tagle fuu yalɗiran ha ñalowmaare man kaza allah tagi waray dargal wala ñoo'el ñuu'ide nanni ñuu'iɗo ñuu'el ka tota en ha to bo waray dargal wala de kala ko a yi meeɗi yonki wari duɓi dow duya ɗo pat yahan dargal sakkunta ɓi adamajo a hissana e dabbaji ɗo na ɗi mbatindira hakkude maji na kanji bo ɗi garta ɗi mbulmbuldi wakkati man kefero wiya o yaqulul kafiru ya laytani kuntu turaban ngam ko waɗi hadisol ɗon wari fastiri kefero man yiyan dabbaji hawidirino dabbaji ma sare duyalo ɗi kan lafnaka no dewe man ma hakke sare lahira kam jomirawo hosan toñande fokkita jawmijo umra wato mbala ngumala e mbala hunde ɗo ngumala funnaga luwe watita ha mbala marga luwe hawino gadaga sare duya ɗo ka mbaali hakkude maɗi to ñalowmare man ndero ɗo kadi wala ko tammay yalɗirgo ha ñalowmare man ndero ɗo kayum jomirawo wi yawmun mashhudun ñalowmare yalɗintede nde takle fuu yalɗiran ha ñalowmare man ndero ɗo ɓe mbiyata wala absan ha ñalowmare man ko moye fuu daran c'est kam c'est kuuɗe muɗum fam wama nuakhiruhu illa li ajalin ma'duda wama nuakhiruhu wala ko min sabbitinta nde illa li ajalin ko na ngam ajal ma'dudatin heeraɗo kadi jawmirawo waɗi délai man ɗon délai man to yetti ɗo délai d'expiration duya ɗon o duya man tanmi timmugo ñalowmare man ragarede nde o kam to nangue fuɗi ñalowmare man nangue wala ñalowmare ɓawomare wala ñalowmare ahir hunde pat tanmi nattugo ɗo duya ɗo timman yawma yati la takallamu nafsun illa bi isnihi fa minhum shaqiyun wa sa'ir yawma ñalowmare man ndeɗo ɗo yati nde tanmi warugo la takallamu nafsun ñalowmare man nde waran yonki fuu fotay wolwa la takallamu nafsun yonki fuu wolwatako illa bi isnihi ko ina be dunga yere jawmirawo subhanahu wa ta'ala wala mo foti wolwa sam yawma jawmirawo ɗo wiya la yantiquna wala yuzanu lahum fa ya'tazirun ñalowmare man wane wolwi ko woldema goɗɗo heɓata ko sakkonta heɓa wato yeldita aybeji muɗum kadi haza yawmun la yantiquna go ñalowmare nde ɓe wawata ko wolwugo jawmirawo wi yawma ñalowmare yaati nde waɗan la takallamu nafsu fuu wolwata ko illa bi isni ko na ɓe dunga yere maako fa minhum ɗon nder maɓɓe shaqiyun gabtaro wa sa'idun be gaɓɗo allahumma jalna suada ya rabbal alamin allah waɗen nder waɓɓe man ɓeɗo ɗo wattarɓe ɗo hersum en auzubillah allah taggimo waddimo dow duya ɗo hokkimo hakkilo waɗimo nder ɓiɓɓe adama hatta to hakkilaymo allah fonimo kanko o waɗi o julɗonoma ndin lahira waw dillal yigde oɗo hersumjo masine wallahi allah wala ko hokka en ha sare duya ɗo wala ko allah hokka en ha sare duya ɗo kala ko en andi allah haɗi men pat ko dagnani men kay ɓuuri ɗuɗugo ha kujeji ñama be yara ɗo je jawmirawo wi ta ñame ta yare ɗo famɗi masine amma be noon pat a tawa hakkilo fayintanoy ɓi adamajo ɓe dundara ko muɗum yara ko dimbata hakkilo go nam wuyji go jaɗaniji ɗume jiya yara tumman hakkilo sottira juji ɗo pat heyaymo simi ɗon kunu ɗon sha'i ɗon pat heyaymo na guuma ko sa o yaɗo kama bato je rewɓe ni kanka o inde man metade o yiɗi hanallah aɗo yiya ɓe yaware man metade masibo dey oɗo ɗo no yata wiya dargal nam na famɗi ko allah harmini derɗaɓe julɓe famɗi ko allah harmini wallahi allah dagnani men kuje ɗuɗɗi masitinta e amma be noon fuu goɗɗo yaha ni kayumka ko allah harmini ɗo ni mari haaji oɗo ɗo woni hersum jogo lahira ka o waɗa kam jomirawo yiɗamo sam tikkani mo sam komi dagnanima ni vagare ɗo patni an ka yaha haram yarene faminhum ɗon nder maɓɓe shaqiyun gaɓtaro wa sa'idun be gaɓɗo ha bal fere bona oɗo wiyana fariqun fil jannati wa fariqun sa'ir fa amma allazina shaqu amma ɓen lattiɓe wato wabtarɓe nastiɓe wato yitego fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiqun fa amma allazina amma ɓen shaqu wabtarɓe fa fin nari kamɓe kaɓe ɗon tabiti nder yiite lahum ɗo wodani ɓe ha nder yiit fi ha nder maage zafirun ɓiicaɗi ɓe mbiyata ɓiicalo bi mana bojji wato ɓe ɗumali ɗo ɓiicali wa shahiqun be nantama dutali
banni ɓe mbirata ɗum bojji on wato bojji yimɓe yiite ɗo woya hakke nawarlo bojji man seeɗo uma non tan ɗo woyra be kine anata ko ɗum ɗumanta to seeɗo nawrega non tan wala bojji je goɗɗo yiite woyata bojji yiite couleur feere gal o woyri pat o numa nafata ko sam o woya o sanja couleur bojji ɗo couleur feere hatta ko haɗɗo bojji ma ko ha o nanditina bojji wamde botema o hisan bana no andi wamde sikata non ɗo to fuɗɗi fo wato to fuɗɗi sikugo aɗo yiya no wamde to ɗo sika no watta ɗo na banni bojji goɗɗo yiite zafir be nantama shahid ɗo ɗum bojji wamde noon wonta dutali be ɓiicaɗi ɗo pat o woyra irinda bojji ndiɗo ɗo heɓa o hisa yeeso jawmirawo subhanahu wa taala yende man na yende kisdam sam sey mo allah hisnam daga sare duyano wa qala taala jawmirawo wi wa yuhaddirukum llahu nafsahu jawmirawo ɗo rentinana on zati maako jawmirawo ɗo rentinana en zati maako bi mana ɗo rentinana en nafsu maako tata en toña dina allah tata ni wato ɓi adamajo yedda jawmirawo subhanahu wa taala ta ɓi adamajo sekkita ko allah harmini en pamina ko ha duduyalo na goɗo ɗo wiyana wayne ren hoorema be am oɗo andi woodi ko tanmi waɗugo ma woodi ko foti o waɗama na bannina o wiya ren hoorema be am hakkilan hoorema be am oɗon mata wod bawɗe o mari dow magal wakkere feere kam en pami sike to jawmirawo taɗɗo asama be lesdi wa yuhazzirukumullahu jawmirawo ɗo rentina on nafsahu nafsu mako bi mana o zati mako jawmirawo ɗo rentina men ta en mema dina mako tata en kuwa ko haɗi en ɗon ɗum yiɗi wigo ta en kuway bo ko umri men wa qala ta'ala jawmirawo ɓangiɗo wi yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi yawma yafirul mar'u min akhihi ñalowmare nde neɗɗo doggata derɗiko ñalowmare man derɗiko no tefata yidam mon frère no o wiyata go hande ko oɗo dogga frère mako man na to wulino kam mon frère na comme tu vois la ça ne va pas nam heɓo heɓa ballal ɓe wallamo o doggitora on man iseni bo derɗam ɓe fulfulde nani ɗo mbiya ɗum na ko o bandiray be ma a wiyamo derɗam a julɗo on derɗaɗo a islam a wiyamo derɗam barka allah fami sige to jawmirawo wi yende man kam goɗɗo doggan frère mako go kadi yawma yafirul mar'u min akhihi yende neɗɗo doggata derɗum wa ummihi o dogga dadirawo mako doggan dada wimo kaza o salino haqqe dada ɗo dow mako famina o doggan dada o yiɗata yiidugo be dada mako hande kana dimba inna amna nam ubbo wala no en wiyata ko inde feere to en giɗi endam en giɗi gaari en giɗi sakkontam na nandina kala ko en giɗi estugo darirawo fo inde feere a ƴewnirtamo heɓa ɗume ɓa heɓa turmiwol mako malla heɓa hunde feere ko nandi be muɗum malla ma aɗo estamo aɗo ƴownamo je dewal man non aɗo yiɗi yerdingo mo aɗo yiɗi o yerde je jaggango mo non a ƴowninamo be inde ɗeɗe ko fottantamo to amma yende man ka pargal kadi e amma ha ɗume ha yedduɓe allah mo ɗowtanay saroji ɗo tani ɗo saroji kam na yan heɓa mbar jaari saroji muɗum ɗo kefeero geddo allah on ɗum wolwanta ha ɗo mumini joka nastan be man nastan be ɗo tan go saroji muɗum aljanna wala ko doggintamo san to wa ummihi o dogga dadirawo mako wa abihi o dogga babirawo mako wa sahibati o dogga derɗi debbo mako sahibatihi ɗo ɗum teriɗirawo mako o doggata sahiba man ɗo wa sahibati o dogga teriɗirawo mako wa banihi o dogga ɓikkoye mako ɓinguel mako fu o doggan likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi likulli imri'in ɗo wodani neɗɗo fuu minhum nder maɓɓe yawma idhin yende man ndeɗo ɗo sha'nun fi yughnihi jaynitittamo bimana suklatamo yughnihi ɗo jaynitittamo ɗo bimana suklatamo kala moye fuu nafsu mako tan suklatamo darngal wala mo ƴamata toye wayne hisay wallahi wala ko moye ɗo haɓana nafsu muɗum tan jawman miyiɗi min ɗo mi hisa tan halas timmi oɗon laara ha nafsu mako ɗo to hisini luttuɓe ga ko noyi ɗo kam kanko ɗo to haaji kam fu yo o hisanna nafsu fu non tan kala nafsu fu ɗo habda defandango nafsu muɗum yende man kam goɗɗo laarata ɗo debbo am no saare duyano harnaniyam gaari defaniyam ñiiri pat haala man wala kayum kam daade am waɗaniyam noni ɗo pat na haala man ɓinguel am avenir maɓɓe no nonoy goo pat wala yende man kam kanko ɗo yiɗi o hisa tan nafsi non tan likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi sha'nun fi likulli imri'in wodani neɗɗo fu minhum nder maɓɓe sha'nun fi yughnihi minhum yawma idhin minhum nder maɓɓe yawma idhin yende man ndeɗo ɗo sha'nun fi yughnihi jaynitittamo bimana suklatamo
wa qala ta'ala jawmirawo biangiɗo wi ya ayuha nnasu taqu rabbakum inna zalzalati saati shay'un azimun yawma tarawnaha tazalu kullu murdiatin amma arda'at wa tadaw kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaba allahi shadid. jawmirawo ɓangiɗo wi ya ayuha nnasu yawa noon yimɓe ittaqu rabbakum dente jawmirawo moɗon hule jawmirawo moɗon ittaqu rabbakum kuleytata jawmirawo moɗon tikkina on kuleytata mbaɗon ko tikkinta allahu subhanahu wa ta'ala ko waɗi bo ella man ɗon inna zalzalati sa'ati andu wato dimbano dargal ɗo shay'un ɗum hunde go azimun mawde masitinta jawmirawo ma tinninini ɗum be hunde lattinde mawde shay'un azimun dimbande dargal ɗo saati masitinta e jawmirawo ɗo wiya subhanahu wa ta'ala fa iza nufiha fi suri nafhatun wahidatun wa humilatil ardu wal jibalu fa dukkata dakkatan wahidatan ɗo on woni kulni ɗum man ɗo to luwal fuufama fa iza nufiha fi suri nafhatun wahidatun fuufande woore noon pap toni fuufama wa humilatil ardu wal jibal jawmirawo wi koseje hoosama be lesdi fuu fa dukkata dakkatan wahidatan seɗe tappinire fa dukkata dakkatan wahidatan koose tremblement de terre ɗo ndolla to hoosere dimbi volcan nde wurtata hoosere ɗo nden kooseji man fiɗidirta jotta kam wa humilatil ardu wal jibalu fa dukkata dakkatan wahidatan fa yawma isin waqa'atil waqi'a yende man ɗo ukkore ukki yende man fakat nafsu fu andan wonko waɗi yende man ndeɗo ɗo kam wan shaqqati sama'u asama seekan asama wanganga seekan annabijo bo yecci men alayhi salatu wassalam tekkega e peser asama duuɓi jahangal duuɓi temere joyi ɗo ɗo seeka waɗa tawa lesdi fawi ɓawo lesdi bo tappidirama ɗo no watta nafsu kam nafsu bo ɗon dey kefeero ɗon yende man amma dargal annabijo alayhi salatu wassalam hollini tawata ko mumini en fufande man ndeɗo ɗo kam kala mo ɗum tawi pat ashraru nas halluɓe yimɓe ɗon dow maɓɓe dargal darata allah ren en to jawmirawo ɓangiɗo wi inna zalzalata saati andu dimbano dargal shay'un ɗum hunde go azimun ma pindire masitinta yawma tarawnaha yende nde on tarawnaha nde on larata dimbano go tarawnaha ɗo nde on larata yende dimbano man ndeɗo ɗo tashalu kullu murdiatin kala musinal ngel pat tashalu sukla amma arda accina ɗum ko musinta murdiatin ɗo musinowo kadi debbo musinan ɗo ɓinguel dada ƴatta ɓinguel nanga lawol muɗum dilla ɓinguel ɗo tefa dillugogal feere dada ɗo tefa dillugogal feere woodi ko sahli on yende man kam woodi hunde on woodi ko ɗo sahli yende man ɗo ummatore en paami sike to tashalu kullu murdiatin kala musinowo fuu tashalu bimana sakla en paamina tashalu man ɗo sakla wemba hultora dogga accina ɓinguel ngel o musinta amma accina ɗum en paami sike arda at ko o musinta kala musinoyel fuu mbala non mbewa banni nagge banni no andi dada be ɓinguel gono woniri ni yende man kam kala jawmiga wato ɓinguel fuu doggan acca ɓiyum non ɓinguel am no go se ƴaɓɓugo ɓinguel non tan watadaw kullu zati hamlin hamlaha kullu zati hamlin kala jawmijum kala gamagel ɓe mbiyata jawmijum reedu kullu zati hamlin kala gamagel fuu watadaw se kay boliɓa hamlaha wato gamaɗum maako gamaɗum majum bimana reedu muɗum kala jawmijum reedu pat dayan yende man ɗo reedu man ko lewru bo dayan noon fotay sanna kultorol ko jotta kujeji ɗon docta en ɗo wiya sike to kujeji tawi debbo jawmo reedu na to kultorol feere ɗume feere sakleta na reedu ɗo wonnana reedu ɗo wonna sike sakkontama je dargal kam wonnay ka waɗanna kala jawmijum reedu fuu ko reedu man ñaldere man jooɗi yende man nder fan noon wotko hulni yende man ɗo watadaw kullu zati hamlin hamlaha kala jawmijum reedu fuu liɓan bimana wallinan dayan acca reedu magel kadi hamlaha reedu magel wataran nasa gi'a yimɓe sukaraɓe guykuɓe tukkullus ɓeɗon guyki noon wama hum be sukaraɓe lattaki bo ɓe wuykoriɓe giya asli kam na ɓurna fu giya en andi wuykinta guykinojum ni en pamina kala ko wuykinta pat annabijo alayhi salatu wassalam holli men fa huwa hamrun nabannina ɗum suddo hamru ɗo bima bara himar na ɗum suddare mon himar ɗo hamru ɗo hunde nde suddata hakkilon ɓe wi hamru ɗo en pamina kala ko wuykinta pat inde majum hamru e amma na giya go wuykkini ɓe ende man kam kala ko en andi guykinojum pat na kayim wuykkini woto hunde sahli on
wa ma hum bisukara ɓe lattaki bo ɓe wuykuɓe walakin se kay azaballahi yangada allah shadidun woni sati kadi wa qala ta'ala jawmirawo ɓangiɗo wi waliman khafa maqama rabbihi jannatan waliman khafa ɗo wodani kulɗo maqama rabbihi darorde jawmi ko jannatani aljannaji ɗiɗi modiɓe tafsir ɗon wolwa bolide ɗuɗɗe masitinta ha jannatani man ɗo waliman khafa ɗo wodani kulɗo maqama rabbihi darorde jawmi ko koni maqama rabbihi ɗo kanko ɗo o mayan o dara ha yeeso jawmi ko yende dargal ɗoɗoɗo to goɗo heɓi ɗum ɗo ton e nder nafsu ma ko jur ko hisata jurbo ko heɓata o heɓan o huwana alakhira o hisan bo faggititgo fañugo ɗo ko allah yiɗaɗo ɗume tum o numa kanko ɗo daran ha yeeso allah foti wona bo hande on ragare guenam mako ha sare duya kam to goɗo heɓi ɗum man ɗo ɗon nder ɓerde mako a tawa o hulan allahu subhanahu wa ta'ala ɗo wodanimo jannatani aljannaji ɗiɗi modiɓe ɗon mbiya aljanna wato bana darajaji feere feere jomirawo hokkatamo ha sare aljanna kaɗo ɗo ma je imanaku mako gam o nuɓɓini aqida mako aljanna kaɗo bo je kuuɗe mako ɓe mbi aljanna ɗo ma je o acci huwugo kallere ƴumdere ko allah harmini aljanna kaɗo bo dalila o lismiti ɗo wayeji tafsiraji feere feere famina malla ma aljanna ɓe yigo jomirawo subhanahu wa ta'ala e ko nandi be muɗum o maran aljannaji ɗiɗi to wa qala ta'ala jomirawo ɓangiɗo wi wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaaluna qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alayna wa waqana azab as-samumi inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barrur rahim jawmirawo wi wa aqbala ba'duhum ala ba'din yoga mabbe huucito dow yoga yatasaaluna ɓe ɗo ƴamƴamtira yoga mabbe huucito dow yoga ɓe ɗo ƴamƴamtira e ko ɓe mbiyata qalu ɓe mbiya inna kunna min lattake qablu fodde ñalomare hande ɗo min lattake ɗo fi ahadina ha yimɓe amin musfiqina min ɗum no kultori ɗum mumini en famina ɓe ɗum no kultorino nana wasu allah harmini haala dargal kaza kaza jotta kala ko mari ɓernde fu na hultoran haala dargal ɗo a tawa wotko mirata ha nafsu ɗi adamajo kam ko o nanay je jotta bo wori nde o nanino walla wodi nde o tamminangono haala lahira ɗo kulni ɗum masitinta to ɗum man ɗo dalila man waɗamo o lismita ha umroji jomirawo data ha kaɗade allahu subhanahu wa ta'ala ɓen man ɓe tammi yawgo sinkotira yemde ha dargal ha nder saare aljanna ɓe mbiya yoga huccita dow yoga ɓe ƴamƴamtira qalu inna kunna qablu en lattake fodde nden ɗo daga yeeso ɗo fi ahlina har yimɓeji amin ha saare duyya musfiqina en ɗum no kultorino haifina moni musfiqin ɗo en ɗon no kultorino dey en amma kultorol man na waɗan goɗɗo rewa allahu subhanahu wa ta'ala dayita ko allah haɗi ɗum waɗa bo ko allah umri ɗum famanna allahu alayna jawmirawo moƴƴi dow amin allah moƴƴu en jawmirawo moƴƴi dow amin wa waɗana jawmirawo reni min azaba samumi yangada wulohe ɗo azaba samum a samum ɗo yiite nge forata ha wato sala ha buɓe ɓandu ɓi adama joni assamum yiite je nawata nawarlo man ɗo tokkiragal wakkere burɗe ɓandu ɗo on woni samum ɗo inna kunna min lattake minon ɓe min qablu daga to artino nat uhu min ɗon no ndewamo nat uhu ɗo bi mana na abuduhu min ɗon no ndewamo allah waɗe nder maɓɓe innahu huwal barru rahim innahu kanko jomirawo oɗo ɗo huwal barru kanko woni bonowo arrahim kinnowo jeyaɓe mako allah hinno en ha suratu kur wal ayatu ayaje fil babi ha babol ngol man ɗo kasiratun jiddan ɗuɗɗe masitinta kasiratun ɗuɗɗe jiddan sanne bi mana no fanti malumatun andade ayaje man ɗo ɗe andade wal ngaratu ko woni haaje kam al isharatu sappaki ila badi ha faade yoga maji imam nawawi rahima ɗo koye jangano daga nane ɗo tan ɗo on woni boliɗe imam nawawi hadise en jangino nane be nantama ayaje ɓuran ɗo pat boliɗe mako ka waray sam daga o wimen babul hawfini boliɗe mako timmi banni ɓawo man da boliɗe mako o wi wal ayatu ayaje fil babi ha babol ngolɗo ɗo kasiratun ayaje man ɗe ɗuɗɗe jiddan sanne bi mana no fanti aya ko wolwanta haala hulugo allah hulugo yende dargal ɗo ayaji man ɗuuɗi masitinta o wimen wal ngaratu ko woni haaje kam al isharatu sappaki ila badi ha faade yoga maji wagat hasalaɗiga ɗum man bo ɗum gasi ɗum sappama seeɗa kadi wa ammala hadisu amma hadiseji fa kasiratun kanje man bo ɗe ɗuɗɗe jiddan sanne fa naskuru en tan mi limtugo ɗarafan seɓattomin ha nder maji wa billahi tawfiqi fandare wodani jomirawo wa billahi be jomirawo at tawfiqu wato fondeki e sawaba an ibni mas'udin radiyallahu anhu en heɓan ko hadise ngol kam ko jaba abdoullah ibnu mas'ud allah yerdo ɗum kala o wi haddasana rasulullahi sallllahu alayhi wa sallama wa huwa sadiqul masduq annabijo nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallama yewtimen wa alhaalima huwano kanko sadiqul masduq
as-sadiqu gonɗuɗo al-masduqu gonɗinteɗo o gonɗuɗo o gonɗinteɗo hardere ko o yewtata gonɗinaɗo. to inna ahadakum andu goto moɗon yujmau halquhu tagdi mako e moɗe fi batni ummihi ha reedu dadirawo mako 40 yawman ñalomaji 40 ka fu nutfatan ɗum toɓɓere mani noon ɓi adamajo joɗan ha renga balɗe 40 ka fu toɓɓere mani wala ko sañata dow toɓɓere mani. summa yakunu hoti ɗum latto kadi hoti o latta alagatan heƴƴere iyam misla zalika yeru bolwa ɗum ɗo balɗe 40 fahinta o latta heƴƴere iyam en pamina balɗe 40 kam toɓɓere mani ɓawo balɗe 40 ɗo ha 40 kam pat o joɗan o heƴƴere iyam fahinta. to summa yakunu hoti o latta mungatan wato husre tayre kusel on woni musra misla zalika yeru bolwa ɗum ɗo ɓawo man bo fahinta balɗe 40 o joɗan o tayre kusel balɗe 40 toɓɓere mani balɗe 40 heƴƴere iyam balɗe 40 bo tayre kusel hawti balɗe noyi temere be nogas lebbi nayi ngam balɗe 40 lebbi bo ɗon mara lewru bo ɗon mara ñalɗe 40 nam fa yanfu summa yursalul malaku hoti nele malaikajo ɓawo balɗe temere be nogas ɓawo lebbi nayi fa yanfuhu fihi ruha sai malaikajo go fuufa har ɓi adamajo go arruha yonki wa yu'maru sai o umre bi 4 kalimatin be kalimaji bakinta nayi malaikajo go o umre windugo kuje nayi bi kadbi risqihi be windugo risku mako pat daga yende man ɗo jawmirawo windata ko Allah riskata mo ha duyalo to wari ɗo yaran goɓe ndiyam kaza o ñaman ñiri ɗo nde ni pamina kala ko Allah riskata mo o ɓornan limse kaza be kaza daga yende man ɗo ɗum mbaɗ lebbi ɗe pat windama timmi wa ajalihi be ajal mako yende kaza bo ngendam mako timman to yende man ɗe yettiro ni halas o mayan man noon wa amalihi be kuuɗe mako bo muskila kam ha ɗo woni daga yaake man a tawa kuuɗe mako windama oɗo o gaɓɗo ɗo kala huugo ibada pat koye ɗum wersta mako accugo ko Allah har min ɗo saɗata ha sama mako huugo dewe ɗo naafan jangan qur'an nana wasu hutinira ɗo koye ɗum wersta mako daga yaake man kuugal mako kuugal bongal ɓe windanimo Allah waɗe nder maɓɓe to goɗɗo kuugal kallugal bo subhanallah kala ko a wimo pat wane waɗi kala ko a wimo pat wane waɗi Allah ren en wa shaqiyun be wa amalihi winda wato kuuɗe mako kadi wa shaqiyun o gabtaro aw sa'idun mallama gaɓɗo nastan ɗo aljanna gabtaro gona yahan ɗo yiite annabi jo wi fa wallahi allazi la ilaha gayruhu mi hunorake on mo deweteɗo wala tana mako ha balfere woto ha nusta ɗon mi timi illa gayruhu lahan ɗon hatton wona windi illa ɗona na wala sige ɗon sige illa ɗo en itta illa ka woɗay sam en paami sige a wi deweteɗo wala sey tana mako boɗɗum deweteɗo wala koyna tana mako nam sey en itta illa man la ilaha deweteɗo wala to lutimo gayruhu tan la ilaha gayruhu deweteɗo wala ko lutimo a to a waddi illa kam sey a wiya illahu wa malla illallah kadi amma to a ndeɗo gayruhu la ilaha gayruhu deweteɗo ka fuu wala gayruhu ko lutimo ka en paami sike nam inna ahadakum andu goto moɗon la ya'malu wallahi e huwa bi amali ahli aljannati kuugal yimɓe aljanna oɗo huwa kuuɗe yimɓe aljanna oɗo huwa kuuɗe yimɓe aljanna hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa zira'un hatta hani ma yakunu wala ko woni baynahu hakkude mako wa baynaha be hakkude aljanna man kaɗo ɗo wala ko woni illa zira'un koyna zira e wal tan wala ko woni hakkude mako be aljanna bi mana o ɓadi mayugo haw nasta aljanna noon fa yasbigu alayhi lkitabu se bindirgol arita dow mako fa ya'malu o huwa bi amali ahli nnari kugal yimɓe yiite fa yadkhulu ha o nastange moy hollinta ngedam muɗum nder ɗaɗo fanne yonkiɗo ɗon luttiɗo moy andi nam a wala mo andi Allah kontimmode wonde to fa yadkhulu ha o nastange wa inna ahadakum andu goto moɗon la ya'malu e huwa wallahi e huwa bi amali ahli nnari kuugal yimɓe yiite oɗo huwa kuugal yimɓe yiite ni hatta hani ma yakunu baynahu wa baynaha ko wala ko woni hakkude mako be maage illa zira'un wala ko woni hakkude mako be nastugo yiite koyna zira e wal nda zira e wal ɗo ƴummugo de soɓɓundu ha hoore kooli ɗo ɗon zira e wal ɗo wato o waɗi maayogo ɓurata balɗe seɗɗa non noon tan hawo maaya non noon tan
fayasbigu alayhi alkitabu bindirgol go se arita dow mako bindi arita dow alkitabu bindi wato winda ko windino go kitab ɗo je windino hato go shaqiyun aw sa'id go o windama imma shaqiyun no wal yasu billah malla bo sa'idun no sey bindirgol go arita dow mako fa ya'mal o huwa bi amali ahli aljannati kuuɗe yimɓe aljanna fa yadkhuluha o nadange allahumma jalna minhum allah waɗ e nder maɓɓe muttafaqun alayhi boukhari ɓe muslimi fotti dow hadisewol man ɗo hadisewol ngol ɗo tata en estoro ɓe kuuɗe meɗen nderɗaɓe julɓe mi garan haɗɗo wotko mi yiɗi mi ɓesdala hasardji seɗɗa ha dow hadisewol ngolɗo ɗo wotko hadisewol man ngol ɗo mari fawaid ji hadisewol man ɗo balɗe 40 ɓi adamajo ɗo toɓɓere mani en pamina toɓɓere mani ɗo oɗon balɗe 40 ɓaawo balɗe 40 o lattata heƴƴere ƴi'am en pamina ɓaawo balɗe 40 kam toɓɓere mani ɓaawo balɗe 40 bo heƴƴere ƴi'am na bannina balɗe 17 ɗo o salatani bo heƴƴere ƴi'am ɗo 40 jours ma toɓɓere mani 40 jours bo heƴƴere ƴi'am ɓaawo heƴƴere ƴi'am ɗo tammi wato wartirgo tayre kusel modiɓɓe ɗon mbiya ha nokkuyel man gelɗo ɗo to reedu debbo wonni ɓe tafsirata ƴiyam wurtidam ha mako to ɗum ƴiyam annifas en pamina ƴiyam ɓesngu sina noon ɓaawo balɗe 40 ɗo ƴiyam gurtanɗam ha debbo man ɗo ƴiyam man ɗo taskitirtake ɓe nantama ƴiyam ɓesngu ngam ko waɗi ɗum manigo on wonni ƴiyam man ɗo ɓe ɗon mbiya ɗum ƴiyam bonniɗam en pami komi ɗo wiya ɗo ɓaawo balɗe 40 banni ha yotta balɗe 17 ɓaawo balɗe 40 ha yotta balɗe 17 balɗe 17 wargo ga en kam pat reedu man taskitirtake ɓe nantama wato ƴiyam ɓesngu ƴiyam wurtanɗam ha debbo man ɗo sen kakkila boɗɗum ha ɗo en paami boɗɗum na nokkuyel man gello ɗo modiɓɓe ɗon mbiya toɓɓere maniɗo wonni ɗum ƴiyam man ƴiyam bonniɗam e heƴƴere ƴiyam ɗo wonni ƴiyam man ƴiyam bonniɗam sei to warti husre ɓaawo husre ɗo kam taskitirte ɗum goɗɗo on jotta kam wonni ha ton e amma ga en ɗo kam funa ɗum goɗɗo woni ha ton e amma wakkere edda bo edda mako timman na caklini ɗum wakkere edda mako bo timman to ɓinguel man wonni bannima to ni o ceeraɗo no halas edda mako nanane makayim hatton kam renga ɗum mari haji laɓɓingo tan ko woni ha dow renga ɗo itti e amma jotta kam ƴi'am taskitirteɗam ha wakkatiyel man gello ɗo balɗe 40 ma ɗum toɓɓere manigo kangel wonni ɓe mbiyata ko wato goɗɗo on wurti ha toon jeeɗeɗe ha kiita ƴi'am man ɗo wona kiita ƴi'am ɓesngu en pamina to ɓaawo banni bo ha yotta balɗe 17 kam pat heƴƴere ƴi'am wargo ga en kam pat ɓe modi ɓe ɗo taskitoro ɗum man ɗo be nantama e ƴi'am bonniɗam wurtata ha debbo man ƴi'am man ɗo haɗatamo juulugo haɗatamo suumugo ga en balɗe 17 masala man ɗo mi wodi nder meɗen ɗo wodi derɗa oɗon no ɗumani ɓe yiidi ɓe masala man ɗo seɗɗa wato min masede o nabbaniyam ƴamol mako man nabbaniyam dow masala man ɗo mi yewtidi ɓe yimɗa docteur ibrahima muminen hafisahullahu taala docteur moussa souleymane en fuu mi yewtidi dow masala man modiɓe ɗuɓɓe mi yewtidi dow masalawol man fodde ko hami darta dow lawol man allah suure eyyi na ɗum masala modiɓɓe kamɓe min seeɗa liñi defte nene ko nandi be muɗum na haala tilimka ko waɗi mi waddi takidatji banni ɗo gam da conseji ɓurandeyam be hujjaji bana docteur mumin kama yerɓaniyam be nantama deftere sam dow haala man ɓaawo man mi jangi mi tawi deydei no fitiriyam man ɗo dow banni fahimta ngam majum kadi en taskito goɗɗum ha iyam man ɗo ga en ñalɗe 17 kam pat debbo man haɗatako mo juulugo be suumugo iyam man iyam bonniɗam mi wimen bo masala man ɗo laaray ha am non noon feere am innama modiɓe men wonmo wonandata ka maɓɓe na na ɗum modiɓe ɓe nananta nden bo ɓe ta'aki dajji ɓe gaɗi basu dow toon masalaji man wari warti dow maɓɓe on ta en yebaroɓe man ɗo ɓe jooɗa ɓe iyamji man banni ɓe juulay ɓe suumay alhaali bo iyam man ɗo ɗum iyam bonniɗam sey ɓaawo balɗe 17 tayre kusel ɗo jota kam ha tayre kusel ɗo ɓe ɗo taskitoro ɗo ɗum ɓi adama nga ha tayre kusel man ɗo ton tan mi foɗugo noppi ɗume ɗo dow tayre kusel man na ha heƴƴere iyam na ha toɓɓere mani ha tayre kusel goɗɗo wurtata assalamu aleykum wa rahmatullah ha ɗo man wakkati bona timmi nam en ɗo mari minti ɗiɗi nam mi ɗo katto ɗum waɗatamo bana nder suumaye kadi hattamo suumugo to bana nder suumay o suuman to na nder suumay bo to joɓeɗo dow mako o suuman to nafila bo noon ga en ñalɗe 40 ga en ñalɗe 17 ñalɗe 17 o ga en ñalɗe 40 ma en maanda ɗum toɓɓere manigo wonni ga en ñalɗe 17 bo ɗum heƴƴere ƴiyam go wonni ɓaawo balɗe 17
jotaka tayre kusel ɗo ɓe ɗo taskitoro be tayre kusel ɗo ɗum goɗɗo woni totton en paamina nga ha tayre kusel man ɗo juuɗe ɗumen noppi pat wurtata jotaka ɗum ɓi adamajo no wurti ha ton e amma gal wakkere edda kam to reedu jooɗi ko ɓaawo balɗe noyi to ni reedu man yeni kam edda mako kam timmi edda mayti be edda cergal fuu barakallahu fikum subhanakallahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك غفور رحيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.